Jam hira mun bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dengiral jamma bela hetto bela en garti ha hande jokkude ɗo deftere nde gonnoɗen e dow mum wiyetede pulareeje dartiyankoji dartol fulɓe nde windi ɗum professeur Saydu KAN Moustapha Booli koye ɗum paaɗen so Allah jaaɓi. Joni noon eɗen gara ɗo e ɗiɗo kongi gila e jeeri Fuuta jarale Sidi Amil jaggi e lamɗo Galambo ha jaabi Jara. Ngol ɗo konngol ina heewi hutorede e daari tengti noon e daarol Hammadi Manna ma cilen ngol cifoɗen hen gueɗel fof nde jawten e mana mo konngol ngol rondi. Goo jeeri Fuuta. Jeeri Fuuta ko diwan Rewo Asaba hayre ngal nawruɗo Tagante hono Jehe Guene e rewo hood hirnangue hono Termes e rewo hood funnangue hono Biru Baf. Hakkunde jeeri Fuuta ko diwan Bumbeydi Tamseket e Tichit. Nden yolnde mawɓe Fuutankoɓe mbiyatno Masina sabu Masina ɓoyɗo koye nder reedu Fuuta tigi wonno te ko on Fuuta mo jeeri mum kalereɗo ko leydi mamiraɓe gonnondi Rewo ina fecciri ɗum jeeri Awker ko on Fuuta ganni innira Fuutaji keesi nanateɗi hande ɗi Fuuta Toro Fuuta Jalon Fuuta Liɓotako woni Fuuta Masina mo Mali. Hayso tawi noon Fuuta gadano gonnoɗo Rewo funnangue Rewo Muritani hande o innira kañum e hoore mum ko Fuuta goɗɗo mo yimɓe cikkata ko hakkude Maroc e Mauritanie e Algérie wonno walla hakkude Soudan e Éthiopie e Somalie Firawuna en laaminoɓe Misira gaddi pinal e windere mbi ko leydi mbiyetendi Fut walla Funt walla Put walla Punt walla Fata walla Pata wonno leydi mamiraɓe mabɓe. Ɗemɗiyanke fof noon ina faama lomtodiral alkule hakkude Pa e Fa ko ɗum waɗi konngol Put e konngol Fut ko gotum te kanji fof ɗi cifoto ko leydi gotiri. So tawi ko noon wona fulɓe tan kerori konngol Fut ngol eɓe ndendi ngol e leƴƴi goɗɗi tengti noon e Égypte naɓe walla Misiriyankoɓe. Eɗen gandi hande saabu fayida gonɗo e pinal Firawuna en leƴƴi fof inana poɗono jiidude e Misiriyankoɓe. Kibaru so tawi ɓen e koye mumen ina poɗono yaltude e Fut. Ko hoynanteno so saami hoccata enɗam Haalpulaar en e Misiriyankoɓe natti yeddede no feewi. Ñande kala ma wood ko yiita ko ina laɓɓitina enɗam hakkude leƴƴi Misira e leƴƴi ɓaleɓe e berbere en gonɗi Afrik. Konngol dewgol hen ko jarale Sidi Amil. Teelal jarale ko yarano ɗum firti ko tufde yarano hono tufde kewal mum woni jarale hono tufde. Jarale Sidi Amil firti e famamuyo labtuɗo ko jeyi Sidi Amil. Holto on jeyi wonno mo woni Sidi Amil? Mawɓe Fuutankoɓe mbiyen jarale Sidi Amil ko diwanuji ɗi safalɓe keeti sabu Sidi Amil walla Hamme ko inde nde Haalpulaar en kewi rokkude safalɓe. Beeli e nokkuji safalɓe e nder reedu e nder jeeri Sahara ndi
ina cati keeri leydi Haalpulaar en. Safalɓe ko leñol e leƴƴi taarinoɗi leydi Tekurur hono Nammandiru ɗo Fuuta yalti ɗo, hayso tawi yoga e leƴƴi Tekurur motti ɗumen. Konngol dewngol hen ko laamɗo galambo. Leñol gongol ina sahi leydi Tekurur hono Sarankulleɓe ɓe Haalpulaar en keewi innirde seɓɓe alamɓe. Laamɗo leydi mbiyetendi Ngalam ɗo kanŋe biyeteɗo kanŋe Ngalam itteteno e ceene maayo mawgo. Ngalam noon ko diwan tan e diwanuji Sarankulleɓe timno e sahaa nde jomandu Tekurur wonno. So en paami haa ɗo, leydi ndi taari ɗum ko Jaraali Sidi Amin, laamɗo Galambo, laamɗo jeyaɗo leydi Ngalam. Ko leydi kadi ndi jeeri mum hetti ɗum, ndi jeeri Fuuta hetti ɗum Rewo. Hayso tawi jeeri Fuuta ndi koye mum jeyaa. Konngol dewngol hen ko Jaaɓi Jaara. Jaaɓi Jaara way kono jaaɓi haa tirdi ni e dartol nguurndam julɓe e rewɓe Islam. Sabu Jaaɓi Jaara ko haa tirdi. Jaara ko wuro mawngo hannde leydi Mali Sara Ñooro hakkunde mum e Turungumme leydi Jawrankoɓe yaltuɓe Mamoudou Dama Ngille. Jaara ko wuro mawngo wonno ngo laamorgo lamɓe Tekurur wiyetenoɓe Manna. Temedde 986 haa ujunere e 300 hitande caggal Annabi Isa. Jaara goɗɗo ina woodi kono ko hakkunde jum e gamaji. On jaara wiyete ko Jaara Hammadi Manna walla Jaara Togosel walla Jaariyel, sabu ko kanko sosingo caggal nde ummi Jaara mawngo ngo laamorgo adanteewo ngo. Dartol ko heewi ko faati e Jaara. Jaara e laamu Manna ko laamorgo leydi Tekurur walla Nammandiru. E laamu Manna ardino ɗon ko galle Ñahate walla Jahatenaɓe. E laamu Tonjon ardino wuro ngo ko Jawarankoɓe iwdi Turungumme hitande 1300 haa 1400 caggal Annabi Isa. E laamu Termes gila e jaaje Sadik Sangre Bodowal Makama 1402 caggal Isa. Kam e laamu Teŋel Geɗal 1493 caggal Isa hande o maayi toon e Jaara e hitande 1512 caggal Isa. Te warimo ko Amar Kanjago miñum Askiya Mohammed. Ɗi dumunnaji fof haa 1512 ko Jaara wonno laamorgo lamɓe Tekurur gila Manna en haa Teŋella. Ɗi sifaji poti en famminde holko Haalpulaar en mbiyata gila jeeri Fuuta Jaraali Sidi Amin jaggi e laamɗo Galambo haa Jaaɓi Jaara. Ka ɗo haala firi ko sifa keeri jomandu Tekurur mawndi ndu jaa'ogo en cosi 300 hitande hadi Annabi Isa. Te Manna en laami ɗum 986 haa 1300 caggal Isa. Kamɓe Tonjon en 1300 haa 1400 caggal Isa. Hade laamu Termes 1400 haa 1512 caggal Isa. Yiide leydi ndi yande e feccitade diwanuji dimɗuɗi hakkunde mumen ko wayno hande no Fuuta Toro, Masina, Fuuta Jalon, hunde e Jolof, hunde e Safalɓe e Sarakulleɓe.
joni noon eɗen kaala kongi kewɗi pewtuɗi e manna walla e laamu manna. bone manna, baalel manna, manna wawa ndiyam, taƴa manna ko manna jabbar hollolde, luggere manna, ngesa manna, fayre manna, mande, holto kuyam naati, kuy naati e dundu, sa yiɗi manede ƴeftu manna ma. ɗiɗo kongi wonko ɗi jiidi wonko ɗi ceerti, ko helmere manna ɗi ndendi. en puɗɗima yiide manna ko woni. en mbi manna ko lefol laamu gardinongu jomandu tekrur walla namadiru mo fuuto men o wonno tan goto e diwanuji gonɗi e nder mum. en mbi manna en laamima namadiru gila 1960 ha 1300 hitande caggal annabi Isa. laamu manna lomti laamu jawogo. laamu manna fuɗɗori ko laamu diiniyankew kono islam, hade won e lamɓe manna hisnude gardugol mumen e ɓiɓɓe Ngenndi e tekrur walla nammadir. konngol manna firti ko doole, bawal. fulɓe e sarankulleɓe lomtodiri e jappere nde. goto hen fof ko lefol manna fiili. ɓe lamɓe mannankoɓe jettama Ndiaye, Ba, Suwa, Camara. laamu manna en hawri koye ƴellitgol fedde diiniyankore wiitede dillere almourabitoun en nde ganduɗen ko julɓe ɓaleɓe tengti noon e haalpular en e gardugol manna en e julɓe safalɓe tengti noon e sanhaja en e gardugol lemtuna en. ƴeewen yurnitade ɗi konguɗi walla kongi gonɗi dow ɗi ko piri. ma en dutto e manna en e lowre ɗimmere yoytinde e dartol kuftidingol gila jaogo ha ñalawma men hande o. garen konngol garwaniwol ngol hono bone manna. yimɓe en kewi wiide gitteɗo o bone manna way kono kurjuru walla gueɗe goɗɗe ɗe pewani e wuuro e kala bonandeji ina heewi wiyede bone manna. holi bone ɗe manna wonno ha kala ko fewani yimɓe artire e bone manna. ina wayno konngol ngol heddima kono lowdi maggol waylima ko ɓooyi. en mbi manna ko laamu gardinongu tekrur walla namadiru ko juuti ko foti no temedere eko rewi hitande. ina hen lamɓe moƴƴinɓe waɓe no Warjabi Ndiaye en, kono ina waɗi kadi lamɓe woɗɓe bonanɓe yimɓe no Moussa Manna, Kuya Hammadi Manna. fuurankoɓe ne teski nguurndam Kuya Hammadi Manna. Hammadi Manna ko lamɗo mawɗo wonno, ko pewnunoɗo nguurdam makko. yonta makko ko yonta nemaji, kono tan inde makko saabu ɗum mawnude e bonandeji ɓiyi ko Kuya no kewiri addani yimɓe faytude laamu Hammadi, laamu welamma e nema, e laamu Kuya, laamu bewre e kaaɗi. haalpular en ina teski ko jogori ko arde hono ceerno jibinta lamɗo jibina kefeero, ko ɗum hefti hunde e mannankoɓe. Warjabi ko ceerno, tani ko mat ko lamɗo, ɓiyu Hammadi ko lamɗo kuɓɓuɗo bewɗo, ko ɓi Hammadi o hono Kuya kañum ko kefeero.
nde Hammadi Manna ari Fuuta ina ummori Diara hedde Nioro o fewni wuro ngo inniri Diara Togosel Diarayel walla Diara Hammadi Manna hakkunde Jum e Gamaji o resi ɗo Waha ɗo Waha woni wuro jibingo Mboyo e gure goɗɗe ɓi lamɗo wuro ngo o felliti joɗade e reedu Fuuta ɗo Toro ɗo ko ɗum addinimo sosde wuro ngo o inniri ngo Diara lamorgo Tekkouru walla Namadiru ɗo jibinaɗo eɗo bam makko laamiɗo hayde o lomti on e jappere o felliti wadde hakkunde Diaraji ɗiɗi ɗi ko yah-ngartaa caggal ɗum dillere mawde waɗi funnaki Diawarankoɓe mbi ina kefta laamu to Diara mawgo hedde Nioro Hammadi Manna e kono mum ndirani toon o fooliɓe kono o felliti joɗorade toon o wartani Fuuta o lomtini ɗo Diara Togosel walla ɗo Diarayel ɗo ko ɓiyi ko biyeteɗo Kuya Hammadi Manna nde Kuya ƴefti laamu tan fuɗɗi addande yimɓe caɗele o watti wiide yo yimɓe sagataɓe wuro Touro o waɗɗo ɗumen o watti somo ɗanno wuro e wuro o waɗane bilanka o waɗɗoɓe e ngo wuro haɓe jetto wuro wongo nde waali wuro en ɓe o tawi ɗon ɓe lomto ɓe o waɗɗinnoɓe noon haw yetto ɗo faydo ɗum ko seeɗa e golle makko kese makko kadi tiɗɗe makko haalete somoɗano koye dow danki o leloto tawa ko sagataɓe nayo tambi ɗum ha weeta nde wonɓe ƴefta ko ngu laamu kiisngu ɗi bam makko cawdiɗo biyeteɗo Manna ilo ñaabina woyti o haɓimo on Manna ilo ñaabina ummi Diara Hammadi Manna hucci Burguduna koye wi ɗum yo renton ngesa laamorba gandiraba ngesa Manna ban ngesa noon ina wonno guilay laamu madda Manna ba mum Hammadi Manna kono tan e laamu Kuya wona ko yimɓe Fuuta mbatti wiyede yo mbat ko yo ngesa baruji hande aawe hande reme hande hiwe hande soñe hande ɗum ɗo noon ko haala tan rewi ɗo ngam hollidde no Kuya wano hisde laamu Allah ko moƴƴo Kuya juurani balɗe ma en gartu hen gila nden Fuutankoɓe mbi Allah holli min bone Manna walla ittuɗo ɗeɗo bone Manna gila nden Fuutankoɓe mbi Allah holli min bone Manna walla ittuɗo ɗeɗo bone Manna konngol ngol waɗi joni ko ɓuuri duuɓi 600 kono hayso tawi huncanaɓe seeɗa keddi e andude ko saabingol te kadi hayso tawi lowdi ndi waylima somdu mayru ina heddi konngol dewngol hen woy Manna yo Manna wawa ndiyam en kaalino kay Kuya tampinino Fuutankoɓe no fewi ko ɗum waɗi ɓe pewjinimo ñalawma goto nde o yeehi jillu e diwanuji Fuuta ɗi moƴƴuɓe leydi ndi foof kawri yo ware ñawore wonti wotere yo Kuya ware nde Kuya waɗi jillu mum gila hirnangue ha funnangue o leeli e diwan Damgo o yeehi ha Bappalel sara Hordolde to banggue Worgo on saaha ko ndungu wonno hakkude Magama e Bappalel ko kolongal mawgal woni ɗon e on saaha kadi
e ngal ilam amo e ngal wonti deedal mawgal alay sago laana tawtere. ñande hoore bir hono aset o wayni wuro Kumballi hono magama omo fayi bappalel ko nden feere nde siina. dageɓe gardoyima kuya tufnde gila fajiri, moƴƴuɓe nokku ngu fof darima gila wendoga ina padi daali leydi hono kuya, kono tan darnde mabɓe nde wona mere, sabu wonko gundida hawra. manna kuya ko maayo. nde manna kuya yettino, yimɓe mbaɗimo galle, taarimo, kofnimo, manimo, mantimo, jaarimo. joli e laana ɗuttugel caangel ciwalli ɗo ngam fewde oyro bange hono bappalel. nde laana ka ray ha yetti caangol wurangol, tawi wambaɓe awluɓe e jabbowuji ina gaskina ina jaara manna kuya. goto e awƴoɓe ɓe sukkiti wuddere waɗanode nde e laana manna. ndiyam wali moyli hakkude yimɓe, hebbini laana ka. kuya nangiri hawgo laana, yaadiɓe makko ndiwi lumbi, laana yowi kuya ina wulla yimɓe, ina hulɓini ɗumen wargo so faabaka. laana wuuri muhi, kuya woni e yoolade. nde wonno o wawa ndiyam, awƴannoɓe gonti yooloɓe. ɓe godditi kuya hoto nawordeɓe, ɓe taarimo, ɓe kadimo etade lumbade. kuya ina wulla, kamɓene eɓe gulla, ɓe jaadine mum, ɓe mbaɗa daade gueloɗe ngam wurde gulali mum ɗi. ɓe jima woy manna yo manna wawa ndiyam, ha manna kuya yooli. ɗo manna yooli ɗo watti wiyede luggere manna. nokku ngu woni ko hirnangue ɓaƴƴo Rewo Magama e caangol wurangol. gila nden ɗum waɗi joni ko ɓuuri duuɓi 600 so sukaɓe ina ɓufto e maayo e diwanuji Fuuta ɗi foof, eɓe biccodiri ndiyam, eɓe jima woye manna yo manna wawa ndiyam. ko kuya manna wonno on lamɗo bonɗo mo Fuutankoɓe jobri ñamande mum. konngol dewgol hen ko manna jabbar hollalde. ngol ɗo konngol holli ko doole. ina anda kam hollalde ko hunde tinde, kono ko doole mbawi ɗum. doole ɗe noon ko keewal yimɓe. konngol ngol feeñi koye laamu manna. lefol manna addi kongi kewɗi joftuɗi mum, sabu manna hayso tawi ko indi lefol, nde wonno lamɓe fiilaɓe ngol lefol fof ko doole gardi e yimɓe. inde manna nde fayidama e doole. ɗum waɗi so wiyama manna tan yimɓe pamat ko doole kalate. laamu manna noon, sabu doole ɗe o laamuriɗe battinɗe e yimɓe nammadiru leƴƴi kewɗi jaltuɗi e ndin Ngenndi ɓoyndi, ne kewi hutorade konngol manna ngam sifade ko waɗi doole. ko ɗum waɗi so wiyama ko manna jabbar hollalde, sikki ala iwde ngol ɗo konngol ina weeɓi famde. en kaalino haala ngesa manna, mba ngesa en mbiyino ko burgaduna
dow ñaabine bagudin ebo wonno en mbino kadi ebo reme hande soñe hande. Eɗen gandi kam gawri jaɓani ɗum kono tan e ɗum woodi. Manna jolata waalo ma jabbata jeeri ko nde yimɓe natani coñal. Ka haala ko waɗi mawɓe fuurankoɓe mbiyen ɗum ɗo so coñal yonti jagare feɓe manna dokkaɗo yamirore yo yimɓe nadda e guese coñeteɗe ɗe fof ɓe cupto toon cammeje walla burhali ɓurɗi moƴƴude e ɓuttidde ɓe gadda tawa noon sammere walla wurandu hen fof ina wondi e gombal mum ɓe ñiiɓa e guesa manna. So ñalawma puɗɗugol coñal yamirama manna koɗɗo e degle joɗaniɗo ɗon manna piilaɗo daali leydi ndi ko wayno manna ilo ñaabina arda e baatu mum guesa ba soñe. Ngu baru kiisngu woodi e Fuuta e jamanu manna ko ndi teddendi addani fuutankoɓe laaɓede ko manna jabbat hollalde. Wonti hankadi so yimɓe jii ko waɗa tawa ko doole noddi hono doole laamu e on saaha ɓe mbiya ko manna jabbat hollalde. Caggal ɗum konngol ngol rondima sifaji kewɗi ina jeeya hen siforade ndewago ngu sagataɓe jiiɗi e debbo ko ina addanaɓe remande ɗum walla gollande ɗum goɗɗum. Sabu manna wonɗo firata caggal debbo. Ma en gartu hen so eɗen cifo konngol taƴa manna sifa ɗo caggal debbo wiyete manna ina wonta hen sahaji mallol kono jimiri mbaɗandi e Fuuta manna gaysiri kibbal ɗum firti ko dote gaysiri kibbal. On gaysiri noon ko joom caggal timmugal joguino. Eɗen ngara e ngol ɗo konngol baalel manna. Kala piƴƴo e Fuuta walla mawnuɗo e teeru tawat ko galle mumen humpinani ɗum jattiji fuutankoɓe tawat ina andi ko woni baalel manna. Baalel manna wonko firno hanki won kadi ko firi hande. E sifa hande o baalel manna ko garawol walla ɓoggol bangol piɓe takkodirɗe jokkodirɗe tawa hen gotol so worsirama keddiɗe fof ina pipto. Suhaɓe ina pijira ɗum gam hollude ñeeñal. Konngol ngol watti firde kala ko waɗi tawa ina wawi addude gueɗe goɗɗe ɗe cikka. Sifa hanki o baalel manna ko mbaalu tigui wonno. Mbaalu ngu waddete koye baali waali wuuro en ngu jangguine folde e wadde gaturleje goɗɗe. Baali wuuro ngo fof ndewa hen gam so guri baali hono ƴaro waɗama ɗi jaadina e baalel manna. Ñande guri baali wuuro fof ɓufte cinque ndewne baalel manna. On ñalawma manna jooɗoto e jappere mum batu mum ara agaɓe ƴaro baali ɗi ndewa e baalel manna ɗo ngel naari fof ɗi naata ɗon alay saago ɗi ndewa hen noon ɗi nehira. So hen goto seeli lawol joom maggo holle lawol. ɗum ne waɗi koye laamu Moussa Manna ɓi Hammadi Manna. Ndu bewru acca ko ɓooyi saabu Hammadi Manna ƴeftini ɗum kuugal kono tan anni yimɓe haysoko seeɗa. Konngol dewgol hen ko cabotel Hammadi Manna. Nde Manna en laami nammadiru ɓe laamuri ɗum ko diine Islam. Manna en adiɓe ɓe pewnino kono wattindiɓe ɓe cattini laamu ngu ha wontani laamaɓe ɓe teddendi. Nde laamu Manna tafa wonno ko laamu julɓe taƴiɓe heefereɓe julɓe hewɓe
ɓe gona e jiimadi mayri jaaɓi jokkodirde e manna en gam yiilade ballal no ɓe tajiri ɓoggi jiimadi laamu ganna saabu keforiɗ ngu pawdi julɓe kuugal. ko wayno kubbal teddugal ko ɗum waɗi caggal nde dillere manna riiwi jawogo en joƴƴini lamɓe julɓe manna en e jappere nammadiru hono tekkorur lamɗo manna gadano hono warjabi ndiaye nde o laami ha duuɓi nogas o walli safalɓe san haja en julɗuɓe o sosdi e mabɓe fedde almura bitunen e hitande ujunere e capanɗe nayyi caggal annabi Isa. nde fedde nde ummi e gardugol Ibrahima al-Goddali mo yaya bun Umar e Aboubacry bun Umar lomti warjabi ndiaye ƴefti baɗum labba walla lebbi waɗi ɗum jungo ñaamo ardiɓe fedde nde gam wondemo bees nammadirunaɓe e nder konu almurabitunen. fuutankoɓe e jolfuɓe ina ciftora ngal jokkodiral ngal nammadirunaɓe e san haja en ngal manna en e lemtunu en ko ɗum waɗi ɓe karla dartol Njajan Ndiaye ɓe mbi Njajan Ndiaye ko ɓi Boubacar bun Umar e Fatimata Sall ɓi joom gallat baɗum manna. caggal mayde Ibrahima al-Goddali leñol Goddali en seeri e leñol lemtunu en kamɓe fof noon koɓe safalɓe san haja en ɓe kapti koye mabɓe. Yaya bun Umar lomtiɗo Ibrahima al-Goddali e hoore fedde almura bitunen nuli miñum biyeteɗo Boubacar bun Umar to lamɗo tekkorur walla miyen nammadiru hono warjabi ndiaye yiilade ballal gam eltude Goddali en. bees konu nammadirunaɓe hono labba walla lebi ardi sofaji almurabitunen ɓe waddiyankoɓe koɓe tama nguru en koɓe tama kuru en ɓe jaɓani Goddali en hare nde waɗi koɗo wiyete ten ferla walla tegfirila ma al Bakri Rewo Attar e hitande ujunere e capanɗe 5 caggal Isa. Yaya May e hare nde kono ko julɓeɓe pooli yartodinɓe ɓe hono Goddali en. Boubacar ben Umar miñi ko lomtimo nde Boubacar yano tekkorur kamɓe safalɓe hewɓe hade hare tekfirila o joɗima toon ko juuti o resi toon Fatimata Sall yummum Njajan Ndiaye. kaɗo haala foof ko yidde hollidde jokkodiral gonnogal hakkude nammadirunaɓe e safalɓe awda gosen ko yidde men kadi feññinde doole ɗe manna en joguino ha mbawi hollidde ɗe e nokku kala. lamɗo nammadiru foof guila jaogo ha manna ina jogui tan gondidiɓe yurnantoɓe ɗum ko fewjantego. mawɓe men gaddi ko faari e cabatel Hammadi Manna koye daari cabatel ngel yahanno e nokkuji ina ñukkido ko haala gam artirande Hammadi Manna ko yimɓe pewjata walla ko leñol ngol wayri wiyama noon ala foof ɗo narata ala foof no peeje majjirtamo gam firtude piɓle piɓaɗe
bange laamu Hammadi Manno. Holto kuyam naati kuy naari e dundu ene jeeya e pijirloji fuurankoɓe hannde ko faati hutorade ngol ɗo konngol e ngol hollita tan fuurankoɓe jejjitani kuy Hammadi Manno. ina wayno nde kuya yooli nde fuurankoɓe jimi golle baɗatanoɗe ɗe nde wonno kuya ko inde sondu nde kuya Hammadi Manno yooli yimoɓe gaywiniri yoolare makko no sondu naatirta e dundu ni majjiri yimɓe. Konngol ngol ina rondi nimsa sabu mawɓe e woɗɓe mbiyi en ko yummum kuy yimanno jimmol ngol nde teldi e hoore mum. Konngol dewngol hen ko taƴa manna. Anduɓe darti Fuuta mbiyen ko manna yañi natgol suudu. Hade ɓe arde e laamu yimɓe ko accanoɓe e sagoji mumen belaɗo haddina mettaɗo woppa. Hono no handi ni e falde men nde yeru jolfuɓe ko worɓe tan e kuuɓal duhorono sabu gorago timmirteno koye duhugol ɗum nawrano rewɓe. Kono nde manna laamino nde duhade e haddade wonti ko alay sago juɓɓudi kaddungal e duhugol heddi kono hankadi ala solimo goppaɗo. Manna en mbi duhugol e kaddungal koye diine jeeya ɗum noon ko diine yamiri yo waɗe hayso noon tawi leƴƴi men kañumen gaddi duhungal e kaddungal e leƴƴi arabeɓe e yahuɗen e yonta annabi Ibrahima 1450 hade annabi Isa. Defte kewɗe kolli annabi Ibrahima duhi ko Misira te ko kanko addi ngal ɗo pinal e leñol makko. E yonta manna en konngol taƴa manna watti hutorede ngam sifade ko taƴete ko e gorko e ko taƴete ko e debbo ñande kaddungal. Ko ɗum waɗi yimɓe mbatti innirde hunde nde taƴa manna. Eɗen ciftora nde Hawwa Binta yummum Yaroba mo Cangay nalanke Fuuta hoɗi en Dakaru. O fini o dirani tarorde o arti omo doga. Nde wonno ko nalanke kanko e hoore makko o foɓɓi kello omo yima woyam yo e nenam mi finirani mi dawrani mi yi taƴa manna. Mawɓe ene jala min mi famani. O famminimi ko mbomiri joola ndimin kodduno o tawi nder tarodde ina heddiri ɓandu meru ina loro ina hucciri e makko. En mbino nane e fuɗɗode wonde wonɗo manna woni mallol ko ɗum waɗi ko debbo ko e ko gorko ko ina wiye manna. Manna ko doole ko sembe kala ko ina usta sembe watti wiyede taƴa manna. ɗum ɗo noon ina waɗi dugo seeɗa kono tan paamen lasli kongi ɗi manna arata. Dartiyanke fof ina faama ɗo dumunna nde konngol ngol feeñi hayso watti yaññede ngam sifatu goɗɗum. Konngol dewngol hen sa yiɗi manede ƴettu manna ma. Addani en addude ngol ɗo konngol ko wawlandu wondu hendu kono konngol ngol sifima hoore mum. Manna annuminama no doole ni ƴeftu manna ma fitti ko ƴeftu doole ma. Ina hasi sa fawi ndoloma e doole ma ɓoye jewti fof ma yimɓe gandane tampere ma pellital ma fawtadema yimɓe walla yoytade e rokkete. Nden noon manore nde ko doole ma dokkuma.
yimɓe ma jogana hen teddungal. Ngol ɗo konngol noon ala ko jokkodiri e laamu manna so wona konngol manna gaywinirangol doole maɓɓe. Nde wonno doole manna pawima e leñol ngol fof nde ɓe laami nde, kongi cifotodi doole ina keewi artirede e manna. Konngol dewngol hen ko luggere manna, ɗum ko nokku ngu manna yoolinongu. Nokku ngu woni koye cangol wura e wuro wiyetengo magama wiyetenoogo hanki kumballi. Nokku ngu hetti ko bange hirnange ɓaƴƴo rewo wuro magama ngo. Konngol battindigol ɗo e ngol ko fayre manna. ɗum ko kulol mawngol ngol manna dañño satunde yolotonde e luggere manna. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe, ɗo katten ha ñande wonde so Allah jaaɓi. Nden noon nataten koye dartol fulɓe, holto fulɓe gummi, holko anduɓe kaali e iwde fulɓe. ɗum noon koye jewte paade wonere so Allah jaaɓi. Allah jarama on jarama.